السلام عليكم بندرابي بسم الله من إياه ترى مودون كاليس كاليس كهون دي هو ترى تيند إيه غوستون ديرال دي يم بحام ديري إيه دوم مودوم إيه كوبال إنه هو ترى إنغام نيونود إنجولاغو إيه غوستون ديرال إنه هو ترى إيه بتوغولون غالو إيه موم إنه هو ترى كدي إنجاب ديل كاليس إنه واي بيجوعاد جيسي تيرتود كواينو كاليس بويدو إيه هلا الجومومن لموني لاموني فيديسير وني إيريجي إيه بودي دي لا متفي وديهن مانديجي قيمة كاليس أو فواكي كبيرد دي كاليس أو تفيرادة كنا فويكو إيه هلا إنه يم بندوكي قيمة ملامو ودي إيه كاليس أو jukunde dum woni dépôt bancaire kalis in wawi wadede e mbadi kerindi e kabirde électronique wala digital kolliroji mbadi kalis o e jese mum kala ko yimbe mbawi hutorade e jese kutorogol kala ko wayno halfinde dum e bonyoji bank di yimbe mbawi hutorade ngam gostondiral e rewrude e chekuji cartal debit wala neldirgol électronique o girgal dimal dum woni metal précieux e dartol kalis adino fewned ko e o girde dimé hono kalis wala kagne di nafore mum en fawi e famdugol majji e soklede de e dabbugol majji sabu majji wande o girde dowrowe buudi bindadi ko kalis goddo e mbadi bindi parlinadi wala jabadi e yeso nyamande ko wayno chekuuji wala batakuuji gostondirtedi kalis électronique dum don ina nawari mbadi kalis numérique hono crypto monnaie kalis tongado e den don kabirde kutorotede e karallagal kessal blockchain ngam hisnude gostondire e dendangal tafngo kalis kesso kalis web natu gostondire itta sattugol gostondiral gede hakkuni yimbe taw fawaaki e wonde goto kala ko ma yidi ko goddo o addi ko ngam gostondiral gal waawa wonde don wadde his limore hawrande kalis ina walla yimbe e jom en julaagu en waawde dottude cogguuji e bedde ngaluuji e gollirde ina walla e moftugol ngaluuji dum addanta yimbe waawde moftude e heblanaade ko areeto ko dum wonno yewtere meden hande e ndokkundira aadi ko boyata e yewtere hesere faatunde e kalis on jaram.